barkinde Allah en gawno mbiɗo ni rawne en gari en du'odiri ɗo en du'odiri leydi ndi e leñol ngol ndenago e kiisal ay Allah waɗi hikka do kasi en gari fa kawre e du'a hono muɗum en ko mbawi wiide yo barkinde Allah albarka Allah e jaɓade du'awuji meɗen ay ɗum hawri du e wakkati lobbo sabi korka ka newima anni timma so Allah jaɓi hanke yo jamma mawɗo jamma leltoɗo adiri e ɗum du du'a kewɗo waɗama yo Allah jaabu du'a gaɗa ɗo fuu fewtude e ko ɓuri tidde fuu yo fewtude e yimɓe meɗen iwɓe gelle mumen se ngari banggal rafi ndenago gonɗo ley centre Madi Tolno eyo kamɓe du e ndu on toɓe yo laamɗo walluɓe ɓe kowata e leyɗe maɓɓe dow jaam e cellal sukaɓe maɓɓe du naatuɓe l'école ɓe yo laamɗo walluɓe jangga pati jande nde daro faɓe kowata nokkuji maɓɓe eyo ndadude pulako o du fa hande tinno ƴeewa sakiraɓe men ɓe mbiɗo ɓe tampayali fuu haalali goonga joni noon Allah jogui fi muɗum se ɓe ballodiri fuu se Allah jaɓi ɓe marata tampere nde ɓe boyata du hono ko ittiɓe toon ɓe faɓe kowata dow jaam e cellal en duwa niki jama o fuu onon penalty ɓe du ɓen duwa niki o saabi barke Allah e barke mo waɗi pulako o fuu yiidi hande e nanodiri wona mari ɗon tan de fuu ɗo fulfulde haalete fuu ɗo chaine moɗon yaata fuu jama muɗum yiidi yitodiri ana jokkodiri ana gollida ayo ana waɗa se ɓeyde yaajinde leñol ngol banggal faamu ayo oɗon pammina yimɓe ɓeedu ayo kunarin koɓe fof puɗɗi famde alhamdulillah en jetti Allah ayo ɗum ne fa hande tinɗo e golle mo onon du yo laamɗo wallu e muɗum Allah hokku on cellal Allah hokku on kiisal Allah wallu on fa hande yalla oɗon ɓella pulako o dow faama e dow andude ko watta e leydi ndi ɗo tabital ɗo kala nde min ummani wadde hunde nde min noddi penalty ɓe fof ara ɓe kalanta min haala kalis mbiyata min tan ko minen jeeyi ɗomin darne fof ɗo min goni nde min noddi fof so jamma so ñalawma ɓe garan nden noon eɓe kaani teddinede e ruttede teddugal e salminede bakkinede e caggal ɗum ɓe ñaago Allah kolluɗen timmoɗo nduɗo lewru korka hikka hawrude nguliki e tiiɗallaji yo Allah hollu men korka mo wuuri holla men korkaji kewɗi caggal muɗum taw eɗen keewi eɗen celli eɗen ndeeni nde ñaagui Allah tiiɗallaji gonɗi e nder leydi ndi ha tengte tiiɗallaji gonɗi e leñol ngol yo Allah honcan en ɗi tiiɗallaji Allah ne wawi yo Allah wallu men tawa enen eɗen daari eɗen darta yo ɗum ƴiwe meɗen par ce que Allah wallata ko ummiɗo Allah wallata ko dariɗo Allah wallata ko balluɗo hoore muɗum enen ballodiren ƴeewen tiiɗallaji ɗi buneji ɗi musibbaji ɗi ko addi ɗi ko enen hoko woni hen darde meɗen ha basi o usto ko gonga enen wonɓe gaaɓe enen wonɓe toomɓe wonɓe ladde enen fof ni tan arde hay goto min yelaki ɗum hay goto men tinani ɗum hay goto men andano bone o arde ari tan fawima dow yimɓe fof sa fof min noddata yimɓe nanga tawama ɗo ina mbara nanggama jiitaka nanggaɓe sosoɓe nanggaɓe laamu Sebera ɗum woni Soyi arrondissement Soyi nanggaɓe e nder laamu Fakala ɗum woni laamu Sofara gila e Ñawuro en haye Diaba en haye nokkuji goɗɗi ɓe nanggaɓe ɓe min gandana hay hunde ɓe wuurɓene ɓe maayɓene min ñallan darade min ñallan yaade min ñallan waddude hen humpitade tan so ɓe nguuri min darta andude so ɓe nguuri hoto ɓe goni somin mbawi hebtude ɓe yen noon emin darde bandiraɓe ɓe muñal e sawrare neɗɗo wawi wadde tan koko wawi ko ka wawa ko awa wadde wona gueɗen hen no ɓurti doole amen yimɓe ne mbiya yomin kaɓe laamu o wona hulde habde laamu o woto waɗa hunde kammari aɗa yiɗi wadde ɗuma kammari yimɓe ne jiɗi mbaɗa ɗum waɗa hunde kammari ene waɗi nafa so tawi habde laamu tan haɓay laamu ko yawi yaltu fof yo yaltu hen nafa fof alana hen leñol koko nafata eyo ɗum addani min joni sensu sa e sa fof nden min mbaɗanno point de presse sa e sa fof min mbaɗanno communiqué min batti yiide communiqué ji ɗi e point de presse ɗi ene ɓeyda bone o
ina ɓeyde ñangguinde yimɓe nangoɓe ɓe e waroɓe ɓe. Ɗum mbi joni bakliten juuɗe ko min bakliti golle min batti yiidude laamu o min teskima nde kala nde min jiide laamu o to dow to wodan ko nafi nden noon min kedde ɗum hatta amen haalde hatta amen darade hatta amen wadde ko min foti wadde fof kono hatta amen ne yaade e laamu kamɓe kala hande kamɓe daari e Allah halfini leydi ndi a wawa wiide Allah halfini neɗɗo leydi a wawa ittude ɗum e leydi e juuɗe muɗum a haaldata jomum a gollita jomum ɗum ko fuuyre ko wasde andude haaju mum e nden noon tabital ina daari hono ɓe golle min darde bandiraɓe foof yaafamuya yoɓe jaafo min yoɓe jarloɓe jaafo Allah kolluɗi hikka holno wen nimo wuuri caggal muɗum foof yo Allah waɗ barke leñol ngol waɗa barke leydi ndi artira jaam e kawral seldena sukaɓe meɗen ɓe jangoɓe ɓe yo Allah wallude men no jangguiri golloɓe en ɓe kala gollal no ngal wayi gollal jasgal ala wonde ko yimɓeɓe yo tinno ummo mbasa jooɗade tan ne jara ataye ina keɗo whatsapp o joni bonni yimɓe foof mo jiiɗa fof ni signé téléphone nder muɗum ina yurno ina haala e whatsapp ina haala haalaji ɗi andana ina happa yimɓe ina yenna hen bon ceele ɗum kuccone golle janggoɓe yo janggu golloɓe golla ɗum nafata yimɓe ɗum nafata leydi ndi ɗum nafata leñol ngol ɗum nafata men ɓe fof wassalamu aleykum wa rahmatullah. Ok, miɗo heeɓa malien fof du'o Allah kulle ma wuuri Allah en tokora ñalande kulɗo en hikka kullo en ma wuuri tamen ɓeedoyike en ɓuytaaki ñaaguima Allah nula ɗum torra fof ko woni dow leydi ndi Allah immina ñaaguima Allah nula ɗum kanko andi ko moƴƴi waɗana en ko moƴƴi enen ni ɓiɓɓe adama en ko golleten ko golle ɓi adama hono Allah subhanahu wa taala kanko wawi wallude min salla leydi ndi no walto salla sécurité no watta leydi ndi ñaagom Allah ñaago du'ano leydi ndi merci beaucoup. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Ami ala tano amba barakada sami fuli kuni o yama wajibi dugo fana yama wajibi sabula ala ma jamana wara do on gardigara ba mali bayingo o ba mali bayin nambo kono ni ala ka hera kalo ni barka kalo ya anzoro kenera anyo o fardo kekanye o kunjelu sira mina do selila akaka anga sami fuli ke ma fala kan fara samore jamaka sami ndanyina nyanga kenyobe anga anga batu mina anga jurumu ya sababu nyuma kanya kan sa jurumama alaka ani jinya fara ko nya ciba muhammadu kan sallallahu alaihi rasul alhamdulillah e maliku ko ni akadanye nya fa to ko mina ala ma jamana wara do on gar digara nen mali bainte aw malinu akadanye vraiment anga ambulu di dinyo ko mahalisa ka kla ni sabali ni ben ni kilinya sabla mali jamana korodo mali doke jamana do wala ni famia baliyaw duna kono jamana de onde bike sabali baye kam ñu ko koro ambulo di ñoko ma yasa geleyay am se ka bo kono amed dugo ke alaka chefo ani kambe do mali do ni wanje jugu cemana musoma on da do ala de ba do alaka do mali nuche alaka do mali do nuche mali alaka ke mali on yoruka haklela alaka ke mali on sabwe me o fuli ke haketo bo ka sallallahu alaihi rasul.